En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men an goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal hettiyankoɓe Weltare TV, jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñjay ɓatake bindaɗo nasande 24 colte, hitande 2022, ɓatake men cellal ɓalli. Cellal woni afo ngaɗo, non fulɓe mbi, ɓeyden duwawuji e nder windere nde kala. So aduna o dañi jam, en dañat jam. So aduna o dañani jam, en dañata jam, en deƴata. Ɗo jiɗɗa fof noon koɗa e nder aduna o. Nde tawno hande tambi aduna o, jomiraɗo rokki ɗum ko joom en doole, woni leyɗele mawɗe. Ɗen noon so ndeƴani, en ndeƴata. Ɗum jeeyi sababu son teskima ɗiɗo hen domunnaji kala. Nguura satti, ngurdam satti, haalis metti yiide. Kala mo jiiɗa ene wima oɗo saaha mboɗo banki. Kala mo jiiɗa wima oɗo saaha ne satti, nguura ɓeydima. Sabu so on teskima gila hitande 2020 ha yettiɗo henna, kala leydi ndi jiiɗa nguura koko ɓeydi e mum, koko ronkana yo jippo. Wona tan Sénégal, wona tan Mauritanie, wona tan Mali, wona tan Guinée, wona tan Gambie. Ɗum ko Afrique e ko wona Afrique kala. Aduna pop cogguji koko ɓeydi e muɗum. Kala ko ñamete koko ɓeydi. Kala ko hutorte to bangge matériel uji, coggu mum koko ɓeydi. Holko addi ɗum? Aduna o deƴani. Oɗo henna mboros ñaw coronavirus peeñƴo e nder windere nde gila hitande 2020, kene wona joni duuɓi ɗiɗi. Gila nden cogguji ɓeydi. Ya ngara satti. Isinaji mawɗi pewnannoɗi ko ñamate ko hutorte usti doole mum, usti yimɓe mum. Ko yahanno kala ɓeydi, cogguji ɓeydi, geɗe kala ɓeydi. Hande o ne en jii kulhuli goɗɗi teskaɗi ko wayno kareli, ko wayno leydi Russie ko leydi mawdi, Ukraine ko leydi mawdi. Occidentaux ji kono ne kadi ene wondi e leyɗele goɗɗe kala, sabu en jii hande ko wayno Afghanistan, ɗo neɗɗo ittata ɓiyum yeeya, mbele ñaama. On jii ɗum? Ɗo neɗɗo ittata ɓiyum yeeya, mbele ñaama. Ɗum yettima Afghanistan. Ndaron actualité ji, ndaron des commentaire uji, ndaron ɓen Médecins Sans Frontières jirlotoɓe. En jii e nder Sahel kene wona million ngaji jeegomo hande neɗɗo ene hatojini ko ɓuri yawde e nguura. Ene hatojini ko ɓuri yawde e nguura mbele ñaama. En jii leyɗele kewɗe hande ko caɗele mawɗe doki e mum. Hari noon fuɗɗinde hande hakkunde leydi Russie kam e leydi Ukraine ma jibinan caɗele mawɗe kadi wonande nokkuji kewɗi. Nde tawno ko holɗum? Eɗen gandi kala ko fate bangge gaz ko leydi Russie rokkata ɗum Europe. So tawi leydi Russie natani guerre, ɓeydat geɗe mum kala. So ɓeydi geɗe mum, so tawi kay woni ɓen Occident en koɓe codata ko ne seeri, enenne kadi ɓeydoto ha ga henna coggu mum ɓuura serde. Fawaki e laamuji men so cogguji ɓeydima, fawi koye jaam windere, fawi kadi koye fitinaji windere. So ñabbuji keewi, fitinaji keewi, gurdam sattat, sattira miskineɓe. So jaam ari, deƴre waɗi, celle mbaɗi, gurdam ɗam weeɓat, yimɓeɓe kala daña jaam, jandiral ngal ɓeydo. Enen noon ɓayde ala ko mbawɗen, en mbawa fewnude paɗe, en mbawa fewnude meselle, en mbawa fewnude garaji, ala kala ko mbawanɗen koye men, hay detto banggue ñamete e ko safrote, kebbinen jaam e dowuji faade joomi men. Kebbinen dowuji faade joomi men, nde o ɓeydanta en jaam e nder windere nde. Hande enen kala ken hoddiɓe. Ka julɗo, ka Isa yanke, ka ɗum, ka ɗum, ka ɗum, enen kala koye laana ngota gonɗen. Koddiɗo ma mo wona julɗo, so dañani jaam, a dañata jaam. An julɗo, sa dañani jaam, koddiɗo ma mo wona julɗo o, dañata jaam. Ɓayde enen kala hande koye loocol gotol nanguɗen, eɗen gandi so tawi ngol sumi enen kala en cumat, ko joguiɗen kecci ko kala, ɗum noon goto kala ɗo woni ɗo yo hebbin duwaw faade windere nde kala. Jaam e kisal yo duumo e pittali yimɓe kala ha dañen jaam. Nde tawno jaam maɓɓe ko jaam men, ko nden cafrotoɗen, ko nden ñamaten, ko nden ɗannotoɗen. Jaam so ala to maɓɓe, en ɗannotako nde tawno gurɗen ko ɗannungal, ko ma njehen nde dañen. So tawi jaam ala to maɓɓe, en cafrotako nde tawno kamɓe pewnata kene safra men, nden gueɗe ɗe kala ɓeydoto ko arata e men ko miskineɓe donka sodde. Ɗum noon ɓeyden jaam e nder windere nde. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, eɗen gandi kuddi ko hunde jangande. Sabu sa hippiti deftere Qur'ana, aɗa nana toon e kala saha konnguɗi jomiraɗo huɗi wanoɓe ni. Malikaji kuɗi wanoɓe ni. Ndeke kuddi ko hunde andande hettinande. Kono kadi kuddi ko hunde honde e nder ɗemɗe men, kunuɗe men, e becce men, e gite men, e ɓalli men. Ala ko en kuɗata e nder haalande men enen fulɓe, ko ɓuri hewde konnguɗi men ko kuddi. Eɗen pamɗini duwaw ha ɓeyduɗen kuddi e nder rendo men. So ɓerɗe men ɓuuɓi, ngarten e duwaw, taw cakkunoɗen ko kuddi. Tawno kunuɗe men kala ko tokaɗe. Kunuɗe men ɗe tokaka ngala. Ene jogiiɗo kunuɗe tokaka, kono ɗum koko yalti en. En njehi ha en cuusa hawtondirde, walla en cuusa laarondirde, walla en cuusa haalde hay jondam kaari e yeeso kaari. En cuusa haalde ɓiɗɗo kaari e yeeso kaari. En cuusa haalde jawdi kaari e yeeso kaari. En cuusa hebbinde laarande men won laarki e yeeso kaari. Tawno holɗum eɗen nganndi koye men. Wonɗo taccata keeri njaha e leyɗele goɗɗe janane. Kucca e neɗɗo mbiya ɗum woroto, ko woni an yooɗi. Hay sa wiyani machallah, jomum welto. Weltonoma yinma hen, wattuma e yiɗɓe mum. Wattuma e ɓen ɓe salminta, taw koye leyɗele woɗɓe, ɓe gona julɓe, ɓe gona enen. Wonɗo kawtortoɗa ɓiɗɗo janan mbiya woroto, no, an ɓiɗɗo ma wonde ko ɓuttidde. Ko woni ɓiɗɗo ma o sewi, ko woni ɓiɗɗo ma o yooɗi. Ayi, taw an a fanditaki hen ko boni, kanko ne kadi joom ɓiɗɗo o, o nanirani ɗum no boniri. Ɗum en jii ɗum, en mbaddama ɗum ra'ayal ayni. Kono enen nde tawno eɗen nganndi ko nguurɗen, eɗen nganndi no mbaaɗen, en cuusa. Ɗum noon holko hulɓini men? Hulɓini men ko tookeede kunuɗe men, tookeede ɓerɗe men. Ngare ngusten kuddi. En kuɗi haa ladde men yoori. En kuɗi haa ɓalli men njoori. En kuɗi haa galleeji men njoori. En kuɗi haa jawdi men yoori. En kuɗi haa ɓesnguuji men njehi haa ŋooɗi. Pop ko enen mbaɗiri juuɗe men. Ko enen mbaɗiri juuɗe men. Allah haalni men e deftere mum teddunde. O tagiraani hay gooto hawo leepta ɗum walla hawalka ɗum. Huunde kala nandata koye mumen. Kala nde mbiɗen ha, tawat ken ɗeɓɓe mayde. Kala nde mbiɗen ha, tawɗen mbi feeram boni ha tampuɗen. Kala nde goto men wi ha, tawat koko tacci keeri, naate duule, walla naate maaje, walla fiye dégère. Ɓe maayi, ɓe kalki, ɓe conga, ɓe njooli, ɓe coka, ɓe ndumba, ɓe koli men kela, ɓe maayi, ɓe ngartani, ɓe ngarti. Kala nde mbiɗen ha, taw ɗon maayɓe. Ɗum noon njuurnitoɗen nde firgitande. Kuɗa ɓinngel ma tokkocel. Hanti hunuko ma woowi hen tan, ko ɗen geɗe. Ñande kala ɗo huɗa, Allah jaɓata, wona goonga. Ma dañde kuɗɗa Allah jaabo. Ñande kala aɗa huɗa Allah jaɓata, wona goonga. Ma dañde kuɗɗa Allah jaɓa. Kuɗa ɓinngel tokosel gongel e tekke. Tigga ngel e tekke. Woni tiggoyel, tigga ngel e tekke. Ngel taaro, walla ngel waya bojji cattuɗi, kuɗa ngel. Heddo aɗa hutoro konnguɗi mettuɗi, bone, ñaw, cekke. Bone o e ñaw o e cekke o kala, so yene maggel, heddo kadi junnginoɗa, kinkiƴinoɗa, aɗa waya. Taw ko an hunnongel. Kuɗa ɓiye mo jibinɗa, kuɗa baaɗe, kuɗa miñe, kuɗa ɓi ɓiye. Taw kadi ngannduɗa no kuɗirɗa ni ko konnguɗi min ndewi ɗon, ko ɗin konnguɗi ko jaabeteɗi. No jogii woni heure uji ko jaabeteɗi, no jogii woni e waktuji ko jaabeteɗi, no jogii woni e ñalɗi koko jaabete, no jogii woni e sahaa koko jaabete. Ko njaaruɗa hen ko konngol ko kala, so rufi ɓoftotako. Neɗɗo yo moƴƴin konngol. Neɗɗo yo moƴƴin ɓernde. Neɗɗo yo moƴƴin haala. Woto bonnu. So tawi a wi mo ñaw, so ñawi a tampat. Ko tampi ko kala ko an ɓura tampude. Ko mbiɗamo yo cekke o, morlumo ko kala, so morlimo, nawimo, a yewete, a wayat. Galle mon heewat yimɓe yunginiɓe, ɓe ngara duwanadema. Taw ko an hunno. Kamɓe ɓe ngara duwanadema. Taw ko an hunno. Gusten kuddi e nder rendo men. Gusten kuddi adde men basal. Gusten kuddi yorni ɓerɗe men. Kuɗen ha kuɗen daabeji. Baalil nanay galle, behel nanay galle, walla ni komi gaynako mbo rewe jawdi. Kuɗa ha kuɗa jawdi ndi ɓirata, aɗa yara ɗam kosam. Ɗam wontan ma ñaw. Kuɗa ha kuɗa nagge, mbeewa, mbaalu ngu ɓirata. Aɗa ɓira, aɗa yara ɗam kosam, ɗam kuɗɗa. Kirsa, kutta, ñaama ngun tew ngu kuɗɗa, arta e nder ɓandu ma. Yaruddul mar'u bima ya'tabir. Neɗɗo kala ko golli arta e mum. Tindi kewɗi tindama e nder rendoji men. Tindira ko ha ndentoɗen. Kono so en nani aveugle, ko enen jogiɗen ko gite hoore, kono en ngala gite ɓernde. Sabu en jiyata ko arata. Jiyten ko joni joni. Ɗum waɗi en mbawa muccude hay tanngal. Firti noon ko alay sago kutorɗen jiiɗe ɓernde. Ndentoɗen won e haala, ndentoɗen won e geɗe, ndentoɗen won e paandale. Ɗe ana addana men caɗele. Taw kadi en jurnitta ko ɗum jeyi sababu. Gonen e galle. A jogii joom suudu maɗa. So seki, omo fiya cukalel ngel, o huɗan ngel, o dampa ngel, o fiya ngel, o ɓeyda kuddi. Sa haali, mette makko ɓeydo. Mette makko ɓeydo e maggel. Njiya cukalel ngel wonay seɗade, ngel wonay foojje, berɗe ɗe ne njalta, kine ɗe njaltina ñitte ha heewa, ngel rafe. Ɓandu ndu wula ɗon e ɗon, gite ɗe gojja coy. Ngel ronde, ngel nawe dispensaire. Ordonnance winde, baaba o sooda. Yumma o ronka defde, ronka wuppude. hetta e maggel. Angel hurɓa, kine ɗe ne cukki, angel tampi, taw ko an gollori ɗum hoore maɗa. Taw ko an waɗiri ɗum jungo ma. Ko an waɗiri ɗum jungo ma. Neɗɗo noon, so ɗemngal mum sokani ɗum, teppani ɗum, ala kala ko wawi sogde ɗum, teppude ɗum e nder aduna o. Ɗum ko Imru'ul Qaysi wino noon. "Izal mar'u lam yahzun alayhi lisanuhu fa laysa bi shay'in siwahu bi khazani." Ma ngartiren ɗemɗe men e nder men, miccoɗen ha ngandiji men ɗi ndeeƴa, sanga nde mettinɗen, ƴeewen holko nguɗɗi jaltinɗen. Nde tawno en ngona yimɓe newiɓe, ko en yimɓe ñaatɓe. Kala newiɗo e men ko jebbiliɗo. Kala newiɗo e nder men ko jebbiliɗo. Ñaadre ene nder men, ha so tawi giyal wima, a ittat ƴakka. Ƴakka ngal ha ngal ɗigga, ko kita. Haali ɗum ko ñaadre, giyal, ko ala wonki. Waɗani ɗon hoore mum ko Allah waɗi ngal ɗon. Ngal yuma gitta ƴakka ngal ha ngal ɗigga beddoɗa ngal. En jii e nder Afrique, won e laddel ɗi natata, a ala paɗe. Giyal yuwatama. Aɗa e boɗle, aɗa e laadoje, aɗa e dasoje, aɗa e fof. Ala pop ka yiyata. Gurdam ne hecciɗi, yimɓe ne ndelta. Ene ñaama, ne kaara, ɓalli ne ndeeƴi. Hay gooto irɗaani, fooƴaani, ñiiƴi mum njuutaani, toni mum njuutaani. Kono hanti enen kala ko mbatten ko ma jokken, so cukuli men, so ɓalli men, so ñaamde men, kala ko mbatten ko ma pewniren, sen pewnitake en laarotaako, en laarotaako hankadin. So wonaa dogen, payne nokkuuji goɗɗi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ɗo njeheten eɗen ƴeewoya safaruuji, eɗen ƴeewoya duwowuuji, eɗen looto leɗɗe e aayeeji, piɓi e kala eɗen mbaɗa, mbele ɓamtoɗen, ngusten duwowuuji, ngusten kuddiiji njaafoɗon. Ɓeyden duwawu, holko saabi, ko saabota ko? Sa mettini aɗa fii ɓiye, aan poɗɗo sellude o, aan poɗɗo dañde jam o, aan poɗɗo yiide jam o, aan poɗɗo wonde ganndo, aan poɗɗo wonde ɗum. Haal ɗin konnguɗi ka mettinɗo fiimo aɗa duwanomo. So dañi, daña heen jam. So dañani jam, a dañata jam. Ɗum ko ma mbatten heen haqillaji men no moƴƴi no feewi. Nde tawno duwaw e sadak koko jannga. Kuɗoowo sakkotaako. So sakkima wontanto ɗum ko kuddi. A huɗi, a sakkima, a ɓennini kuddi ma. Almuudo daro e demal galle yelo. Daaɗe makko ɗe keewa e nder jewte mon kaaɓon. Sakko ɓe mbele ɓe ngiwoɗon, kon tampini yimɓe. Ndewa ɗon noon kuɗangel, kon ɗo henna tan ayi. E walla tan mbadda hen konngol bongol. Allah haali ɗum e Qur'ana noon. Nana deftere Allah teddunde. Aɗa sakko, aɗa wadda hen konngol mettungol. Won tan ma tan ko haba an mansuran. Hay dara ala ko dañƴa hen. Hay tus. Kuɗa cakkoɗa no mbiɗen joni. Kuɗa cakkoɗa, nduwoɗa cakkoɗa ko gotum. A huɗi, a sakkima, a ɓennini kuddi ma ndi jabama. A duwima, a sakkima, a ɓennani duwawu ma o jabama. A juuli, a silmini, a duwima. Walla a joɗima, a duwima. Walla aɗa ñaama, a duwima. A ñaami, a gayni, a duwima. Aɗa welti, a duwima. Aɗa mettini, a duwima. Almudo darima, yelima. Walla a yiɗi ettude sadak, a sakkima, duwawu ma ɓenni. O jaaboyama. A fi ɓiye, a huɗi. A riddi ɓiye, a huɗi. A riddi baalel ma, a huɗi. A ruddi nagge ma, a huɗi. A huɗi patron ma. Patron ma, a huɗi mo. A huɗi patron ma, sabu mo tampinma to bangge golle. A huɗi patron ma, lewru ma e woyom ma, kuddi ndi arta e ma. Par ce que sa huɗi patron ma, a anda kuddi ndi ɗo jogori haadde, a anda ɗo jogori yande. Ndi jogori yande koye salaire ma mo joɓetɗa o ma taw. Ɗum noon, Neɗɗo yo ñihlu haqqille mum o ha jala, woto fergitade. Sa fergitima, a murɓima, heddo aɗa doga aɗa yiiloyo ko jogori artirdema. Taw hanti hankadi ni heɓtatako. Kebbinen duwaw e sadak, gusten kuddi. Kebbinen duwaw e sadak, gusten kuddi. Enen pop ken ɗannoraɓe, yaɓɓe keewi, dañɓe ɓe ko seeɗa, ɓe dañani ɓe keewi, ñiŋaali ɗi keewi, ɗaminari nde heewi, bertugol juuɗe keewi, moni kala anci goɗɗo, sabu min somi ñaguima kaari, waɗanta kam taw kaari ala. Kaari yiilima ha tampironki dañde. Tene kaari yumum ko moƴƴo, bamum ko moƴƴo, tene kaari ko moƴƴo, yalti ko iwdi moƴƴiri. Ko ɗemɗe men tan, ɗemɗe men lepti men. Ɗemɗe men ko tokaɗe, ko bonɗe. Alliya Allah, nangam e nangam, feere kaari boni. Alliya Allah tan, feere kaari boni. Par ce que ɗemngal ngal ko bongal no feewi. Ngal ɗemngal bongal noon, ngal bonnanta tan ko ɓiyiko, ngal bonnanta ko baaɗiko, ngal bonnanta ko koddiɗo makko, ngal bonnanta ko o. Ngal bonnanta neɗɗo goɗɗo bonnowo leñol ngol. Bonondirten koye koye men, kono en cuusa hoddi men, nana largo en tan e piya en. Ne ndirmbilo en no balni, ƴetta kup nawa. Ndeften e maɓɓe kadi en ɗaɓɓitoya oɗon kup. Woni eɗen njaha, eɗen ɗaɓɓoya toon ñamde e yarde. Sabu kala ko eɗen ñaama, kala ko eɗen njara, kala ko eɗen ɓorno, kala ko eɗen cudoro, ko eɗen caforo, ko ma njalten koye men. Mbatten haqillaji e nder men. Musidɓe tedduɓe, so buuɗal yurmede feri feeñi, fenjay ɓattake, ɓattake men cellal ɓalli. Yo jomiraɗo ɓeydan en jam e cellal e kisal e yajende. Musidɗo mon, giɗo mon, sir mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.